non bandiraaɓe tedduɓe, on nani ɗeɗo daade ko Madina Gounas koto Daaka to. En calmini bandiraaɓe arɓe ɗo ɓe fof e jooɗiɓe ɗo ɓe hettiɓe musidɗo meɗen ceerno Samba Dia gonanɗen to henna to Madina Gounas ha tengteɗo Daaka to, ko kanko ari kadi en mbiya yo uddin micro makko somo heɗo en, o salmina bandiraaɓe en mbimo bisimilla makko. Ceerno Samba, ceerno Samba, min calmini min juurimama. Wallahi bisimilla ma, minenne ko noon musidɓe fof nan ɗo ceerno Tidiane Guisse en, musidɗo men Amadou Yero Sowmo Duggu, sohna Kadiadia e joom galle mum, ceerno Koulibaly Seydou e ceerno Ahmadou Barmou Nokshot, ɓeeɗo fof nan ɗo heeɗiɓe e wonɓe to ene ɓoggol ɓe e heɗotoɓe kadi situji ɓe. Emin mbiɓa bisimilla, holko kewi Daaka, hollo ñalawma moon hannde ono yaari e ñalawma moon hanki o? Alhamdulillah rabbil alamin. Daaka han ko jam tan woni ga henen, wonaji ɓene kisi enen ɓe ni gila e fofoof, kadi ko dewal Allah ngal tan woni ga ha joni, ko ɗum ko tew haalatano ko ɗum tan tentina ha joni yimɓe ɓe mbat koye ɗum kadi woni e dow muɗumen. Eyyi to bangge wajoɗi enen e din o foof e tinnodiral hakkude yimɓe ɓe ene jokkodiral muɗumen no foti wonde en foti yarude. Alhamdulillah rabbil alamin, kadi bangeji kadi laamu ngu en foof darde mumen e di ha ɗon la e ha ay bala ha ko manki to bangge Dakar o, so wona taw koto bangge wuuro ga. Amma Dakar o kam ko moɗum wona ndiyam wona courant, ala hen ko hay noppan kay taw anan to Madina Gounas ga toon kam bangge courant o e ndiyam ɗan mankirode lawol no foti wade ni. Eyyi jo Dakar on kadi ko yettere Allah no fewi e sara Cheikh Naam Tidiane ndi Allah taala to jambolo kam woni do ayen. Amma noonne kadi ene kono mawɗo leydi o moɗamina ɗo janggo, so Allah jaaɓi ɗo e nder Dakar mo Madina Gounas mo ardu ɗo, saabu Daaka o mo ardu ɗo kadi uddidde wonde hôpital mahanoɗo ga o, e uddidde kadi sapport pompier ene waɗa ɗo e Madina Gounas omo ara uddidde ɗeɗo gueɓe e hawridde kadi e Daaka o. Eyyi ɗum kam mo ɗamina ɗum ɗo janggo, so Allah jaaɓi inchallahu taala. Ɗum firti ko mawo julde moon juma walla ko arata ko caggal juma? E mi heɓani yaƴino, kono mbiɗo ɗamini tan o foti julde juma. Joni holno jirɗon oɗo Daaka hikka yati ɓuuɓi seeɗa ñande eɗen gandi accident ji mbaɗino e lawol he, yati han gandina aroɓe ɗo ɓe kadi Allah ɓuumni ɗum seeɗa. A ko mawɗum nde gila nde accident ji ɗi e bannoɗi tan ma alato accident ala kanko caɗele to kalaɗo caggal ɗum ɗon caggal accident ji bannoɗi ɗi gila nde kanko mawɗum enene Allah ne resi ne reni taw enene hay hunde ala ko tina raw ko waɗi goɗɗum. Kono aroɓe ha ñande fof nana ɓeydo arde, seteji ɗi ne ɓeydo arde, auto ji ne ɓeydo arde, yimɓe kadi ɓeydi softude. Ne are no fewi no fewi, bon ñande fof yimɓe ne gara en nana aroɓe hawrude e duwaw. Ɗum kam ñande fof ne ɓeydo no wanono hanke tengi ha joni ko noon tan ne ɓeydo ɓeydugol ɗon tan wawi hatte. No ceerno no wadde manggu e nguleki, holno nguleki sifori toon e o saaha mo gonɗen? Hay surtout oɗo ñalawma hannde kam mbiyen min kam to banggam mbiyanmi hannde oɗo ñalawma ɓuuri wurde ni ko Daaka o fuɗɗi ne wuli no heewi on koro noon ko wuli ko fofffof ne sa yi dewal Allah ngal tan ana hankkadi haqqille ma ko toon wonnata, kono bangge ngule kam vraiment ne wuli. Firti ko joni ko won hen juula koye nder tantaji mumen e nder kiwuji mumen walla woten fof ma yaahato dingal to, ko wuli wuli ko fof hatta yimɓe jooɗaɗe ne jooɗo noon no paddirta noon ni hannde ko noon paddirta. Ɗum ko wuli wuli ko fof ɓe yimɓeɓe ne gara e boowe he, so gari dogana ɓuuɓeje leɗɗe ɗe won hen noon kadi ene tantaje ɓatiɗe ɗe wonande takkiɗe jamaji. Amma ko wani tis baro e nene takkusar o, kono noon toujours kam jama o kadi ene waɗa yimɓe ha ɗon wawi hatde. Jonine kadi ceerno hannde ɗen jeeya omo ɓeydo o mawni machallah, kadi doole ɗen ɓeydo famɗidde seeɗa, yaadu noon ɓeydo famɗidde seeɗa, kori kam ala no yimɓeɓe porsirta yidde naatde e nder makko walla yidde daraade e damal Daaka makko, goto fof wiyama yiyamo walla ma memama, holko mbaɗɗon ɗon, holno darnir ɗon ɗum? Eyyi alhamdulillah rabbil alamin, kamɓe hon won noon ko ganja ko kala ko jiiɗa enene sa wi wonde a waɗa ha sa yiiɓa no tajjeyde hoore ma saago ma tan ko yaa yettoon. Heddi noon laamu ngu kam ne dawi darde muɗum ha ɗon wawi hadde, ha ɗon wawi hadde, kala noɓe daroɗe no hanki hannde mbiya ɓe ɓuuri daraade.
bambali mo bangi ha don waya ambena bambali don no fe no fe no fe wi gila randa ganda biya ne so biya ma Allah wuri wa wada ta kambe ko be ngari so be ngari gali kambe da yanan kuura ciar ma hana ya seta mudu sama ara na kadi ko non ban don kadi ban jahani ban batte hakille fuk no yaara ni yanan caggal balle laamu waɗi ɗe waɗi ko fodde mum kam hay sanno ko ballal sabu won duuɓi nana jawti ɗum alaano toon en mbi pompier ɗi ngari en yi police ji nani e gendarmeaji ɓe en yi kadi ndiyam ene woodi électricité hol gonɗum hol dokke hol laamɓe woɗɓe walla hol mawɓe woɗɓe kañumne kadi ɓe ngannduɗani ngaddi balle mumen e Daaka he mankara kono min kam mi jogaaki hen humpito so Allah wonno mi heedani e bange humpito mum kono kam ɗum kam toujours ne waɗa e baye hayya gi no humpira mudum on bayni e sona kadja jey wi en yidi namdade ma bismillah sona kadja en calmini katande leñol tawtara de do yewtere kadi ngi dum bismillah mudum e sona fat sonya dum no kadja jey bismillah ma e wallahi ko weltare hene ciernaajo hono do cierno men cierno Samba Diallo do ji momi do tan ni cierno Samba Diallo nyaako don ewa mi weltima no fewi ha wayimi joni joni on min hooram ko Daaka joɗimi ewa ko yidde sammodirde e makko kadi yo ɓeydan nen duwaw e yo andin kadi dental ngal enen wonde ga e mabɓe ndendi yidde ndendi miijo ndendi anniya saabu min hooram joni so tawi wontan no fowdu joni mi takko e sara ceerno wona police walla militaire walla neɗɗo wawimi hadde ɗum hadde ɗum memdemi e hono no wiiri ni nde won noon ko yidde bartunoraade heen de min ceerno ko ceernam ko kanum hokkimi laawol tisania ile 1982 uddital jumaa waali jantag won sahaa ko duuɓi sappo e jeegom njaarami kono won noon ko min yinnoo dental ngal yii ɗum yiɗani ɗum hooram haa hannde ñande fof mbeɗe ɓeydoo yidde ɗum kadi ne so tawii mi nanii tan haala Daaka ne haale walla haala tisania ne haale walla so mi yii tan neɗɗo jooɗɗo ñaantungal tan nawtanmi ɗum ko Madina Gounas ko ɗum tan woni ko jinnoomi barkinoraade heen tawde Allah holli hen o ɗo yimmi woni ko Daaka kadi en ndaari kadi annoore nde ɗum kuccidi heen ewa waymi ɗo jooni kuccidmi ko ceernaama tijaani ɗum noon mi salminiimi juurimi ɗum tan jinnoomi ɓeydude heen wonaa kay naamdal so wonaa tan yo Allah rokku en baraji ɗi kadi kamɓe ne kadi yo Allah rokkumi barke wonɗo e Daaka o Allah jaaraama on jaaraama ɗum noon sowna kadja jey min mbimaa nene kadi a jaaraama no feewi sabu so a wii waali jantan ɗum ɗo ko wuro ceerno Ahmad Tidiane ɗimmum bandiraaɓe fof ne nganndi ceerno mo waɗitono mo bamma ko waɗitono moɓe lomtinɗo ceerno Daawude Tall anndi ko jeyaaɗo Allah moƴƴo mo ngannduɗaa kadi waali hoore mum neyi tan ɗum geɗal mine min mbiyaani waali jam tan min mbiyata ko waali jam tan woni toon kadi kamɓe ko Allah rokkiɓe ko jam te kadi rokkiɓe nde ngannduɗaa geɗal e Allah no feewi no feewi sabu yidde ɓe tijaniya ɗum noon min mbima a jarama ceerno Samba Diah a hannde de emin namɗo jooni no no yimɓe fof pokkitiri payi Daaka ni yimɓe fof ko ɓuri en heewde ko toon njuulata sabu ko toon ceerno ngoni yete won heddiiɓe ga enne jama wuuro ɓe walla e jamaaji wuuro mooɗon ngo holno ɓen njuuldata eyie jama wuuro Madina Gounas hannde kam ene wayno madinanaaɓe fof ko Daaka ɓuri wonde heddi noon almamee almami jama mawɗo o ene waɗana almami gonɗo ga ene waɗi kadi ennene salliji wonɗo ga e sahaa fof kadi yim aroɓe ennene ga ennen ene kawrita jamaji ene njuula kono noon doole doole wuuro ngo kam e doole jamaji wuuro ngo fof hannde ko Daaka sabu ɗum hay waltoɓe wuuro ɓe ene wonan 4h 5h de mate tawan ɗo jiiyitde juuloyde waktu o Daaka nde tawno kadi yimɓeɓe fof toon ɓuuri yitde juuloyde oɗo saaha to baɗireɗi enene arɓe Daaka ɓeɗɗanne kadi ennene wonnoon mbiya jiyaka hay waktu gota daɗumen sowonaɓe ɗonku hay sino ɓe ndari yiide balɗe mabɓe sago mabɓe ko yooɓe ngar subahande tisbar yoro tawɓe paati Daaka ɗum noon doole ɗe fof ko Daaka nde tawno ko heɓoto Daaka ko ko toon tan heɓoto oɗo saaha ene wiira ene yiɗirani kadi ko yooɓe tawi toon ɗum noon eɗen ñiiɗo hannde Allah newnanta kala yiɗo arde Daaka te Allah addata ɗum ga ennene kowona Daaka tan kala jiiɗo arde ga ennene yo Allah newna ɗum no arde ɗum tan ñagotoɗen Allah ñagotoɗen kadi Cheikh Mamadou Tidiane radiallahu taala anu kadinagal annduɓe men fof Allah e nela ɗum Cheikh Mamadou Tidiane radiallahu taala anu kala jiɗɗo arde no Allah rokkata ɗum no arde yiya kadi ko haalete ko yiya kadi woni hen eyi kala kadi ene nafoore wonde hen Allah rokka en naftorade ɗum surtout enen wiyoɓe mbimi e mbimaji no en teskima kal moƴƴi e Sénégal ko enne
Now the river city, ko dañ be caɗele seeda tan to e ɓoggol he ɓe ngartam joɗi. Samba Dia, ceerno Samba arti de ka ɓoccinnoɗo seeɗa tan e yettin ɗon tan konngol gonngol ne yeeso ma kono yettin ɗon mbimi nde tawnoon moƴƴuɓe Sénégal fof wiyatamo halpular en surtout enen halpular eɗen poɗne haagade Allah en nelaam Cheikh Mama Tidiane nde Allah hokkata en kawral tawnoon gonga eɗen kawri ko eɗen mbaɗa kawral no feewi noon kala hannde moƴƴo kaalateɗo e nder Sénégal hay sinno nati ɗuɓɓengal ngal wattaama kono noon so laslii mum ƴeewaama ko halpular ɗum noon eɗen ñaagoo Allah eɗen ñaagoo seeremɓe ɓe e barkeji mbaɗeteeɗi aduna heen fof nde Allah rokkat en kawral mbaawen wonde neɗɗo gooto enen fof nden nde ngonen neɗɗo gooto ɓamten leñol meeɗen hade men ɓamtude leƴƴi ndenani ɓamten leñol men taw wassalamu a jaarama musidɗo meeɗen ceerno Samba Dia kono de min ɗaccaanima taw emin ciftinone kadi Job Mamadou Mahamoud kañum ne kadi ari ko journaliste meeɗen mawɗo gonɗo toon kañum ne ɓoggee Mamadou Abou Diop kankone kadi omon ɗo ene joni joni so Allah jaaɓi kankone kadi ma Job Hammadi Abou ewa mo ganduɗa kadi ko journaliste mawɗo dariɗo kankone kadi eɗen colnoma Allah nanimo joni e ɓoggol he kono noon katande leñol wi ene salmima ene yiiɗi namdade konngol katande leñol bisimillah min calmini min jurimama jaam hiiri ceerno Yaya mi salmini dendagal bandiraɓe golloɓe haalirde kokriko ɗum ɗo ko weltare mawde nde tawno jaɓɓal ngal kongal gotal kala ɗo jaaɗa hande tawata to ndego hunde wotere ko joni joni yewtere fina tawa gasni e haalirde Agnam tawi wonno ko Daaka holko woni Daaka holko addi ɗum holnde fuɗɗi holto fuɗɗa hol fuɗɗuɗum e ballal geno e ballal ceerno walla mbiyen sokhna Fatimata Sall ewa toon gasi artama ga kadi ɗum ɗo tawama ga friko enen fof ko wootere tan dillanten enen fof jiidi yidde nde jiidi darde nde jiidi fandare nde eyi ko wiide tan yo geno hokken ke tawede hono ɗiɗo sahaji mo wuuri eyi mbiyatmi kanko ceerno Samba Dia o waggino faade e makko e kanko e almuɓe kala wonɓe ayi ha mum noon o ɓoccitima ko kanko jeyno konngol e jinnomi haalde ngol kono tan hay sinno o arani ene wonɓe ɗo ɓe fof eɓe men ko almumen gastaw arti waggino faade almuɓe ɓe ko serenɗe men ɓe hande tinti Madina Gounas yoɓe ɓeydo andude fulɓe ngala hande wuro ɓurgo Madina Gounas mi anda e nder aduna he kono e Sénégal kam e leyɗele ganduɓe ɗe fulɓe ngala wuro ɓurgo Madina Gounas mawnugol hemgal gonka yemirore wotere ɗum noon caggal laamuji e yontaaɓe ɓe fof mbatti heen hakkillaaji mumen haa wonti hannde Madina.